International. Bapullo e woni Fulato i horre International. Non Koode Radio lutani Fulɓe International. Kubaruuji Koode Radio cahiɗi labɗi belɗi ndeni fu e keɗiten sautu Pulaku International. Koode Radio on woni sautu Fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen. Gime Fulɓe finatawa suudu ndu rewɓe mawɓe jango woni hirde nde bacciɗo sautu Koode International. Durungol e demal jamuɗum risku siyasa duniyaru e faamu diina maako ɗo Koode International. Tariha baba men Shehu Usmanu Bina Fodiyo taskaramji belɗi ɗi fuu ɗo Koode International. Heɗi temma faamoyen wa'inai yaakeji meɗen albarka taskaram Radio Koode International. Koode Radio on woni sautu Fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen. Fulɓe Niger, Nigeria, Togo, Fulɓe Sudan, Chadi e Guini keɗiten Koode International. Hato Fulɓe Masina, Burkina Faso, Fulɓe Mali, Cameroon e Gambia keɗiten Koode International. Fulɓe Fuuta Jalo, Fuuta Toro, Gabon, Benin garemma keɗiten Koode International. Jogen Madina men jagen Pulaku yendu inna sana'aji bo jangen durande men International. Koode Radio on woni sautu Fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen. Pulaku joynayi jogen ɗitato sakkinen ɗi gerdaɗi diina men wala bamaji International. E gonga hettiri gonen e ton taɗalen ɗum fewreta jaɓen ta jamben International. En ɗambo hunde men giɗindiren cakaji meɗen hautemma hoore men wallindiren International. Munyal bo en baɗe tato hafen mere nonnonde e nde ardinen jafindiren International. Koode Radio on woni sautu Fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen. To nyare yaware tato jaɓen takulen bo merare tambaɗen en laata cusɓe International. Meɗi en baɗe famarɓe ɗo tanayo mawɓe sorare janginen ɓikkoy men International. Femtende pawne men kolte fa ɓurduɗe yo kolte fuu ko lesni neɗɗo fuuta to mbaɗen International. Jangirde hunde men kaɓɗen ha njalemma majjere ngam pullo mo jangay fotan e mbabba International. Koode Radio on woni sautu Fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen. Cahubo hokken tato solenta Koode Radio International Abuja e TV. Assalamu alaikum. Barka meɗen e jemmare nde, barka meɗen e fottuki nder taskaram kamin taskani on ka hewuki Koode Radio International Abuja. Duuɓi 90 e fuɗɗuki saakuki taskaramji nder ɗemngal Fulfulde. Inde am Ibrahim Iromo Dake. Nder jawleeru ndu hande emin ngoodi hoɓɓe feere-feere ɓe min kirdata e maɓɓe ngam mananki miijooji maɓɓe haa dow heewuki Koode Radio International Abuja duuɓi 90 e fuɗɗuki saakuki taskaramji nder ɗemngal Fulfulde. Imi ɗo wondi e Muhammadu Kato, keɗitowo Koode Radio International Abuja iga leydi America. Muhammadu Kato, a jaɓɓama. Yewwa, mi nani Ibro Modake.
To masha Allahu noye leydi Amerika jam ko ɗume sai min kabda e peewol be gilasheji malleje be peewol ɗon kabda e majjum waneje on. Na'am. To da Koode Radio International Abuja heewi duuɓi 9 e fuɗɗuki saakuki taskaramji nder ɗemngal Fulfulde. Nden bo suudu rediyo arandeeru haawindere ko mbi'en duuniyaaru fuɗɗundu saakuki taskaramji nder ɗemngal Fulfulde. Seyra ɗum alhamdulillahi ɓaawo heɓuki Koode Radio International Abuja hiddeko ma heewa duuɓi 9 Fulfulde heɓi jaalorgal heɓi fa'al yeeso to ɗum heɓi Radio France International RFI waɗi Fulfulde nder ɗemɗe saakuki taskaramji muɗum. Nden bo joni ni hinna haa ɗon leydi ndi gonɗa Radio America Konngol America ko mbi'en Daande Amerique BOA kamma watti ɗemngal Fulfulde. Fuu ɓaawo Koode Radio International Abuja fuɗɗi saakuki taskaramji mum nder ɗemngal Fulfulde. Ko mbi'ata heɗitooɓe ko woni miijo maɗa? To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inde am Alhaji Muhammadu Kato, mi pullo leddi Ersiya ko Central Africa, amma mi joɗiɗo ha America. Mi wari America daga 2011. Amma fa en gaynako ladde mo nder gene mo yilo o wari o yani nder mota, o yani nder pirowal, o yani nder America. Mi wardugo iyalu am fuu na mi war jangirde mi hota, na mi war mi tefa ceede mi hota. Ma ko mi wi'ata fulɓe kam natta gomnati. Kuugal no ngal wardi fuu, no ngal famɗiri fuu ha gomnati. Fiye ko e mon natte en ɗuuɗa nder gomnati. Ko ɗum iri gele pellel jaaɗa tawɗa mo maɗa to a tawai rongome. Woɓɓe mbi'a rongome kuugal maɗa o bo koyɗum ko yaarima. Amma ta yehi nokkure a tawai mo maɗa to a tawan wato ko a yiɗi ko a heɓai ɗum ma bo to kadi woodi no ɗum wa'i. Fulɓe natta jangille ayna bo ɗemngal mu'en ngal Fulfulde, nden bo irin sana'aji ɗe ɗum noddata himɓe raa pellel training kuugal, raa inaje training kuuɗe no ngal wa'i fu, ko da ɗum gardiwa ndenowa office arenai ɗon wato kuugal ngal to ngal wangi fulɓe jaha ɗino natta. To ɗum kuugal soja wangi fulɓe ɗino jaha gaɗa training soja natta, ngam aynugo neɗɗaku mu'en e lenyol mu'en e aynugo jawle mu'en e diinaji mu'en. Kuugal no ngal wa'i fu, ngal jangirde hokkata, ngal sembe hokkata fu, fulɓe natta ngal. Fulɓe bo ala yawago ko e mu'en to jeyi banye ngay koca ɗemngal Ingilishi, ɗemngal Faransa, ɗemngal wongol lenyol, wato yeebo ngal muɗum yi'angal kangal ba en ɗemngal lestungal hosungal. An on hosata ɗemngal maɗa towtina ngal hokka ngal daraja ha leɗɗi ko riɗi fu kokkadi daraja. Onon bo jogiiɓe cuuɗi rediyo e to pamtinte ɓiɓɓe Adama en, ngam ha joni ta en numa hande mi faami ko duniya nondu fu ndu faami, a'a. Ta bo a numa mi faami mi mari andal heƴiyan non, a'a. Andal ba jawdi wa'i. Ta heɓi 10 to haɓan 100, ta heɓi 100 haɓan ujunere, ta heɓi ujunere haɓan ujune 10. To non tefugo duniya wa'i. Mi hofnima. Ta wodi ƴamol fere bo a wadda kadi. Na'am Muhammadu Kato, lalle min nani ko mbiɗa bo ko mbiɗa non ka woni. To gam non hande ma min kerti wato latti nyalde haaluki ɗemngal Fulfulde social media ko mbi'en matotira rendo. Ngam mayiki woɓɓe fulɓe meɗen ɗohon yiɗa wolugo Fulfulde ha media, ko ɓe giɗa ɓe binda Fulfulde. To joni da sobirawo kuugal an
al'amin giɗaɗo jada fu en gondi ha nder jawleru ndun. Muhammadu Gato ko mbi'ata dow nde nyalde, ko ɓeydata nodduki ha derɗiraɓe meɗen fulɓe wigo ɓe ndaro ɓe tiiɗa ɓe bolwata fulfulde, ɓe kalata fulfulde ha dow social media, musamman yaki Facebook, TikTok ko lutti. To ko mi wi'ata ni ha joni, to a woni fu aynu ɗemngal maɗa, to a woni fu, to e ladde, to a jangu, to e radio metata, to e TikTok metata, to e Facebook metata, to a wolwata fu, ko a wolway wonde wolde, hoosu ɗemngal maɗa hokkungal daraja hangal, hednungal yeeso, nden a hoosa ɗemle koriɗe, koda ɗum ɗemle arab en, koda ɗum ɗemle ingilishi ko in turanci, kanje duniya ɓuri lollugo, amma hoosu ɗemngal ma yarungal yeeso. Nden bo nyalde nde'e jogiiɓe suuɗi rediyoji, wato pamtinta himɓe kala nde nde yalti fu, janguɓe anduɓe ɗemngal fulfulde, ɓe pamtinta himɓe deydey ayna ɗemngal fulfulde mu'en ngal fina tawa. Sa ayna ɗemngal maɗa, wala mo warata aynana ɗemngal maɗa. Mi hoɓnima. To madalla Muhammadu Gato, min gettima sanne. Al'amin giɗaɗo jada. Modibo Ibrahim Iromo Dake, miɗo wondi e mon darde go'o. To masha Allahu, anani ko Muhammadu Gato keɗitowo en iga leydi America, nden bo imo ɗo waɗana en carhu dow siyasa leydi America, ima ko larani fulɓe e fulako ha duniyaru fu. Ko e wodi ko ƴamatama, ko bo e wodi ko mbi'ata dow ko o haali. Nden bo hidde ko ɗo hon heɗitoɓe meɗen no wawa windana en miijooji ha jonin hinnan inchallahu ɓe ndaray miijooji maɓɓe, ko ɓe kocca lamba ka WhatsApp ɓe accana en patakewol, inchallahu tosel nattuki nder hirde nde'e. Emin nammaje Muhammad, a yettama, a weltinama sanne, a jaɓɓama nder jawleru ndu. jada ne Muhammad Katu oɗo woɗi. Na'am, min on a wolwantana. Yawwa, mi jaɓi jaɓɓago maɗa. Yawwa, mi jaɓɓima sanne. mi jaɓi. Noyi a tindinta heɗitoɓe malla daroɓe meɗen no jahal yeeso heɓa ha lesdi America ko larani fulfulde e finatawa fulɓe? To himɓe duniyaru fuu en bolwanta, hanayi en kerto leddi America tan, en bolwana leydi duniyaru fuu. To pullo woni fuu, ko a dilli service, ko ɓe mbi'a dandi, to a woni fuu a faabo ɗemngal ma, ngam wala ko yeebi ɗemngal mum ba wurtiɓe dilli service natti leƴƴi feere. To ɓe jeyi ton ma sai ma ɓe iro ɓe garta wato ɓe giɗa wato wolwugo ɗemngal ngal. Kai ko to jaɗa fuu mantitora ɗemngal maɗa, hangal musinɗa. To woɓɓe ɓe ɗon gi'a bana cemtuɗum hande ɓe ɗon lesɗe yaasi, nden to ɓe wolwan malla ɓe haalan ɓe wolwa ɗemgal maɓɓe malla ɓe kolta koltungal finatawa maɓɓe, ko noddata dow ɓen? To al'ada ɗabi'a haala majjum no tedduɗum seɗɗa, amma ɓornugal to humto waɗi ko meeting ko reniyo e hani a nandito be yimɓe mai ha ɓornugal to en pellel feere, amma mere non hollatay ɓornugal maɗa, hollatay aɗon yiɗi al'ada maɗa, hollatay bo ɗabi'a maɗa a teddina ɗum. Ta lestini ɗum, a lestini hoorema, a lestini lenyol maɗa, moye ƴeɓtata en? Wala. Wolwu min ɗo nanma, neto maɗa ɗon bo woɗi sanne.
min on neto ay wala billahi min on kad neto kal to min joɓi lewru ay ha balɗe 30 ay neto sottata ay to masha Allahu imin ɗo nan ma fa yeso i boliɗe ma emi ɗon wolwana ɓurna fu sukaɓe dilluɓe service dilluɓe yaasi acce yawago leñol mon acce yawago babiraɓe mon e sakiraɓe moɗon e dadiraɓe mon e mawniraɓe moɗon acce yamnugo ɗum ƴefte daraja majum badne daraja leñol moɗon yeeso ale semtirgo leñol moɗon na pullo semtinaki pullo daraja woodi ta anda daraja pullo a ƴamayi a pamaro bo ƴamu asli pullo ƴamete iwromo daake joomu Koode Radio ƴametemo asli fulɓe o waddanay on tariha may a nana asli mamiraɓe maɗa asli fulɓe to ɗoofi o woni kuugal fulɓe no ɓe mba'i ɗum himɓe yamniɓe na fulɓe daraja ngoodi fulɓe jamnaaki amma ta yamnu leñol ma ta yamnu hoore maɗa ƴeftu daraja maɗa ƴeftu daraja leñol ma mantitora leñol maɗa ngam pullo honaka pullo fini tawi diina wala leñol heɓi ɗum sai pullo no watta a yaha yaasi a majjitino a nandita be moye to ɗo woni wolde ko mi wolwanta fulɓeji meɗen so a yettama sanne hamin fit to min gettima sanne an ala amin giɗaɗo jada ko i wodi ko mbi'ata ko ɓeydata a nani ko Muhammadu nanema mi yiɗi mi haali musamman ma dow ko lartoya dow ko heɗitoɓe meɗen tokkoɓe meɗen hedi hello Facebook ta min gaɗa min tan mi yiɗi mi larta miijo maɓɓe to masha Allah raran en goɗɗi miijoji maɓɓe inde mayre Koode fulaku iɗon to mayre tasbiranji fulfulde naneji feere feere tan ko fulɓe ɗum danno in walla ɗum to saare Koode Radio Koode kamɓe on nanayɓe nango heɓe tiibi channel maɓɓe on gi'ayɓe kala to kedduɗon fo ka nder duniyaru kamɓe serasen maɓen gi'ataɓe to nangoyiɓe misashin Koode Radio modiɓɓe on nanayɓe jada noye haala miijoji ɗin min ɗo wondi jada ko a jippoto ɓeyda ƴeewuki ko netowon maɗa ɓuray woɗugo min nanatama jada ko a jippoto sey ɓeyda ƴeewuki watakila netowon maɗa ɓura laaɓuki Allah tilawal fulɓe inji Koode Allah tilawal fulɓe inji Koode Allah tilawal fulɓe Shehu Usman Shehu Lamiɗo mawɗo saare kajanawo fulɓe kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Koode Radio International. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Koode Radio International. Kala debbo yiɗi andugo dimu Koode Radio International Gallure Abuja lesdi Nigeria ngam fantinki ifindinki bandiraɓe hulɓe nangowe Koode Radio inde Allah jomirawo fuɗɗiray min golgimol jomirawo gaddo leddi waɗi kurɓe del leñol Koode Radio
tasbimi majo mira watan wadai don to annabi jo jagordo tagle duniya Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane alihi sahabu en mabbai wata be to dere be tokki lilaɗo maɗa berde go ona ɗiɗi Koode Radio Abuja go o yiɗi duniya Koode Radio Nigeria gam fulɓe ɗum waɗa Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane inoddi on bandiraɓe kettinane Koode Radio gam ɗowtore men on nani gam nayti taskaranje hulfulde nangoɓe Koode Radio Abuja wallahi on nanayi Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane Kubaruuji nangoɓe Koode Radio on nanayi funo windare fini on nanay bandiraɓe Koode Radio gam hulɓe ɗum waɗa on nani en gettu jomiraw fulɓe yiwi Koode Radio Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane noddi en bandiraɓe nangen Koode Radio Koode Radio ɗi woodi ɗawdal men pato nder ɗi woodi taskaranji ɗi ɓeydolta den to nder taskaranji famudinayi nder Koode Radio Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane taskaran jamuɗen resku e nder Koode Radio taskaran tariha bifodiyo ma iɗon to nder taskaran suudu rewɓe e nder Koode Radio andal ɗum gurda in taskaran Koode Radio Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane taskaran mawɓe jango e nder Koode Radio adurgol e demat in taskaran Koode Radio Kubaruuji nder asawere e Koode Radio duniyaaru siyasa taskaran Koode Radio Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane taskaran sumpo e woodi nder Koode Radio ndehen e woodi taskaran koɗo Koode Radio e woodi taskaran kettinoɓe Koode Radio e woodi taskara kobli nder Koode Radio Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane yimi hulɓe nangoɓe Koode Radio on nanayi ɗi in seɗɗan nder taskaranji Koode Radio joni hay mi howna on tuɗo ɗum Koode Radio Usman Shehu Usman Allah fota yonkima Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane Ahmad Arab Abubakar Azare mi hownima ni Umar Aliyu manajajo Koode Radio Modibbo Ibrahim Barkilladi Akuma Idris Usman Kuwaibe Koode Radio Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane Muhammad Rufa'i Marwa Kamaru Akuma ni Awwal Bobbo Kuwaibe Koode Radio Ibrahim Muhammadu Janguɗo Bauchi Akuma Yakubu Aminu Kuwaibe Koode Radio Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane Abdulrahman Diɗaɗo Umar Jarumi Ahmad Surajo Kuwaibe Koode Radio Usman Yahya Musa Maiduguri Akuma Abubakar Sa'ad Kuwaibe Koode Radio Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane Ayuba Sarkin Haƙuri Lamiɗo Munyal Iro Modake Kuwaibe Koode Radio Jamila Dimburin Ladiggo Akuma Aisha Isa Kuwaibe Koode Radio Koode Radio Abuja hulɓe nangoɓe nane Abuba Mamin da Hauwa Dahiru Maradi Aisha Jogol Kuwaibe Koode Radio Koode
jori Allah ɗauɗanan mangu jomirawo fanna on dow na ley Koode Radio Abuja hulɓe nango wenane. Koode radio go hotel dey international leyɗe duniyaru inanga Koode radio Kamaru e Ghana Menanga Koode Radio. Chadi e Niger Menanga Koode Radio. Senegal Morocco Menanga Koode Radio. Egypt Tunisia Menanga Koode Radio. Kenya Ethiopia Menanga Koode. Jimon ngol Musa Annabi waɗani Koode Radio International Abuja. Da miijooji woɓɓe heɗitooɓe Koode Radio International Abuja darnde go'o. Amma hidde ko ɗon haa mi jaɓɓo Kamaluddin. Kamaluddin a jaɓɓaama. To machallah haa mi raara goɗɗi nder miijooji heɗitooɓe haa dow Koode Radio International Abuja. Fuu boo ɓe ndokki miijooji maɓɓe dow hello Facebook. Aran e woodi Jibrin Diallo o wi on kirti jam. Sey Ayuba Laamiɗo Munyal Lafiya o wi masha Allah joomiraawo wallito Koode Radio e TV International Abuja. Kamal ko on nyifay mais mon an e Muhammadu Kato nyife feccirgel wolde moɗon. Kamalu Dulu maɓɓita mai tan na'am mi maɓɓitana. Ok, Muhammadu Kato to. Muhammadu Kato nifu ngel ma. Mais ma. Ɗoɗe. Yawa. Sey oya Diyawa ɗo Fulfulde. O wi on jarama, on yettama. Jibrin Diallo ɓeydi lortuki o wi to yimɓe janguɓe halta ɗemngal to ɗemngal no yawnoto. Aliyu Umar o wi yettore woɗani jomirawo. E woodi Yusufu Senni o wi mi homni Koode Radio merci beaucoup. Sey o wi Yusufu Senni on ni o wi min Yusufa ba dada daga Duwala Kamaru. To Modibbo Yusuf min gettima. Woodi Abubakar S Fulani o wi masha Allah jomirawo walla en yara Fulako men yeeso. To ɗo goɗɗi miijooji ɗi heɗitooɓe Koode Radio International Abuja wonɗon. Baba Kawuwa na faɗa o wi min ɗon yetta suudu Koode Radio ngam ɗon ɓeddana min yidde ɗemngal Fulfulde kadi min ɗon toro Allah yewtin en mawri. Amin summa amin. To Kamaluddin ko mbi'ata hande Koode heewi duuɓi 9 e fuɗɗuki saakuki taskaramji nder ɗemngal Fulfulde. Kamalu to mi tamma Kamalu heɓi ɓilla network amma en fa'u yeeso inanki gemi belɗi e Koode Radio International Abuja.
Fulɓe jawe keɗite Koode Radio International Abuja e nodda. Fulɓe jawe keɗite Koode Radio International Abuja e nodda. Bisimilla mi furtirta yimɓe Allah mo tagi funa irna fombina woyla. Allah hokkam bawɗe fasaha nder gimiyam mi wolwa duniya fama. Hande nda feere kesum mi waddi hande. Suudu radio Fulɓe hande mi mangtoyta. Suudu radio Fulɓe hande mi yimɗoyta. Suudu radio Fulɓe hande mi leloyta. Mi pullota ɗum pulloji mawɓe Fulfulde. Koode radio hande mi warɗoyi ɓe gimol mon. Koode radio hande mi manta on ɓe daraja. Koode radio hande kawtuga Fulɓe. Fulɓe Afrika Koode Radio International Abuja ɓe gaɗiga. Ka noddi Fulɓe Fulɓe nder duniyaru. Fulɓe jawe keɗite Koode Radio International Abuja e nodda. Anga jawɗum millonki mawɓe Fulfulde. Gonɗo ha Nigeria mi lattiki momo. Kajanowo Fulɓe mi yimɗa Koode Radio Abuja International. Fulɓe jawe keɗite Koode Radio International Abuja e nodda. Kamalu. Kamal Hammajo. Aɗo nana min? Mi ɗo nanuma. To machallah hande Koode heewi duuɓi 9 e fuɗɗuki saakuki taskaramji muɗum nder ɗemngal Fulfulde. Ko mbi'ata ko woni miijo. Koode radio ɗemngal sare radio on ɗum waɗi ngam findinki fulɓe. Min ɗo nana belɗum ko be warugo Koode radio. Allah ɓeddu daraja Koode radio wari hande duuɓi 6. Min ɗo yelna Koode radio waɗa duuɓi 600. Na duuɓi 6 tan ba. To Allah jaɓirake ko ɓawa min ɓikkon taniraɓe waray umma be Koode radio. Min ɗo yela bo yende Koode radio ferata TV maɓɓe ma ha satellite latta ko daga wuro toy goɗɗo woni nanga e Koode. Allah ɓeddu daraja Koode. So nde latti a goto nder huwanoɓe Koode, wakilijo Koode ha iga Gombe ko? Na'am, iga diwal Gombe. Na'am. To ko nde fuɗɗuɗa huugo e Koode, ɗon ma bo no nanta belɗum huudugo maɗa e Koode? Alhamdulillah min ɗo nana belɗum no mi huudirta be Koode. De mi fuɗɗi huugo be Koode ha nder duuɓi ɗo ni lebbi 4 ko 5 sali ɗum. Nden ha Gombe mi heɓi wawugo ɓawo himɓe Gombe wawi ɓawo holliyam ɓe nani belɗum be Koode ngam ko nde ɓe ɗo tokka an ha dow kujeji Koode hamɓe noddata, amma mi wara mi hosa habaruji ngam ɓe nana ha Koode. To ɓe ɗo yela bo yende wiyata Koode ɓe wawi nango Koode daga Gombe haɗo ni ɓe heɓa sare TV Koode. To Allah jaɓirake min ɗo waɗna Koode dow amin ɗo waɗa fata kairu ha dow Koode. Allah ɓeddu hosugo daraja Koode, Allah ɓeddu ɓantugo Koode. Naam. To ko noddata heɗitoɓe ma nanoɓe ɗemngal Fulfulde ngam mayiki ɓe darake ɓe keɗito taskaramji meɗen ɗi Koode radio. Nden bo nde latti woodi fulɓe ko ɗuuɗi ɓe giɗa haaluki Fulfulde ko ɓe giɗa wolwuki Fulfulde, musamman ma fulɓe tawaɓe ha nder gelle. Nde latti hande woni ñalnde wolwuki ɗemngal Fulfulde e winduki ngal ha social media, ko mi wi'a matotiral rendo. Ko woni miijo maɗa, ko noddata, ko mbi'ata ha nder dow ɗo? Alhamdulillahi fulɓe ɗemngal Fulfulde kanjum on ɗemngal dañi en, kanjum on ɗemngal ɗum min andiri min fini min tawi ha ɓadeji amin. Hande to min waɗi ngam min naati nder gelle en wi en volata Fulfulde, en waɗi hunde shemtuɗum, en semtini hoore amin, en lorni hoore amin ɓaawo, en sakkini hoore amin. Nane miɗo laara goɗɗo vindi ha Facebook ha dow
ɓe ɗo jala ɓe ha dow vollugo haɓere nasara, to ɓe volli ko to ɓe vindi ɓe ɗo vo'ina ɓe. Hande a warti vindugo hunde be fulfulde saldori pullo, to ɗo ni hunde on ɗum hani a pullo, hanai ɓe viya vollugo ko vindugo e fulfulde saldoro ma ɗemngal ko danyima, ko a andi ko a ummitiri ha sare moɗon. Ko da ɓe viya oya ummi ha dandi on ha leddi fere ɗum ɓe anda fulfulde, hani an bo a waɗa ɓernde a habda a ekkita ɗemngal maɗa. Ngam sakkungo ɗemngal fulfulde ɓe viya ɓe vollima ha caka himɓe aɗo semta a vollata ɗo, kanjum faɗɗi ɗemngal mai ha hedi ɗemgle mai hani no. Ta a lari lamlamɓe lamorɗe amin ha leddi amin ha Najeriya ha ɗo ni, lamorɗe ha nder min ɗo mari lamorɗe yari 16 ko 7 kuje fulɓe, amma hunde shemtuɗum ha nder lamorɗe sai a tawa wai goɗɗo wawata vollugo fulfulde, ɓi sare laamu suudu laamu mai on bo o pullo, ɓi pullo tano pullo janu pullo wawata vollugo fulfulde. To ɗo ni hunde shemtuɗum on. Miɗo nodda nanoɓe amin tunda har hamɓe ɓe heɓi ɓe ɗo nana, ɓe ɗo volwa ɓe ɗo nana, to hani ɓe foɗa hakkilol woɓɓe, ɓe holla ɓe bote mai be daraja, ko bote nanugo mai be bote vollugo mai, hamɓe fu ɓe heɓa ɓe fuɗɗa vollugo, ɓe ɗo fuɗɗa heɗutugo. Nden ta a wawai ɗemngal maɗa wawata vollugo be fulfulde mai sosai, ta ɗo heɗita hande be jango, to Allah jaɓirake a warai a wawa. Ɗo kanjum wawata noddugo heɗito amin ha dow. Mashallah. Assalamu alaikum. To machallahu Kamal Hammajo da al'amin giɗaɗo Jada heɓi lortoyki. Al'amin. Al'amin. To watakila Jada. Mike mako ɗo maɓɓi. Ai mo nana en imi tamma. Ko bo network ɗum woni wela. Jada. To hidde ko nanen Jada on ha keɗitoɗe gimol ngol Hawwa Pullo yimani Koode Radio. Wodi bo iro on yettama sanne, min ɗo wondi? En ɗo gondi. Amma hidde ko bolwa en keɗito Hawwa Pullo Gombe. Naam, to madalla. Damijo heɗitowo Koode Radio International Abuja Hassan Dembo Diallo o wi on yettama, on weltanama. To minon ma min gettima, min weltanima sanne ɗi heɗitaki Koode Radio International Abuja.
ɗo jada babal gam maɗa. ala min jada. Kamalu ko i wodi ko ɓeydata wiki? Emi tamma jada ɗo mari ɓilla netuwo. Kamalu. Ɗo ha keɗɗitoɗen ngol gimol ngol Haidar SK ko mbi'e Musa Aliyu Haidar waɗani fulɓe gamma hautugo hoore fulɓe. Hali goɗon en goni fulɓe meɗen no woni yimɓe meɗen iɗon suni wandaɓe meɗen itoray waynoyno gaeten anditen hakkillo meɗen gartiren ngam hakke meɗen jabite en kawro hoore en nana sakiraɓe fulɓe on nana ngam fulɓe naati haali go to ɓernde watu balliten fulfulde men. Fulfulde kawte ko en meɗen fulɓe joɗeɗen jam darande inde me fulɓe anno gondira en mayama. To haala mana gonga alhaji Audu Pullo a pullotano pullo ngam haala kaka maɗa fulfulde maɗa giɗɗa alleƴƴi maɗa giɗɗa horede fulɓe hawra lelon wañaɓe yora alhaji Audu noddi fulfulde hawra joddo ɓe kawra hoore maɓɓe fulɓe ɓeɗo natti. Fulfulde kawte ko en meɗen fulɓe joɗeɗen jam darande inde me fulɓe anno gondira en mayama. Fulɓe Nigeria fulɓe en baynama kuma en baranama bisaji warama ɓuroji wulama sukaɓe haɓɓama nayeɓe accaka wulako accaka to a pullo a bondo to maɓɓe no wondo to duniya onno fulfulde alaka. Fulfulde kawte ko en meɗen fulɓe joɗeɗen jam darande inde me fulɓe anno gondira en mayama. To hoore kawren fulfulde kawren en ɗon ɓe cuusal en ɗon risku en ɗon jande en accu jonde non hani hande fulfulde ballen duniya hande en ɓuri ɗuɗde kuuleji ɗiɗi ɗo awadi haddeme. Fulfulde kawte ko en meɗen fulɓe joɗeɗen jam darande inde me fulɓe anno gondira en mayama. Fulfulde kawte ko en meɗen fulɓe joɗeɗen jam darande inde me fulɓe anno gondira en mayama. Fulfulde nyawra yeeso Kamal aɗo nanami?
Kamal Hammajo. Wani sauraro baro, fulfulde Allah wallu. Fulfulde kauta ko en meɗen fulɓe joɗeɗen jam. Yaro hande inde me fulɓe anno bandira en mayama. Ha fulɓe bandiraɓe, ha fulɓe bandiraɓe, samtende andiraɗe. Fulɓe ɓe akanaji, ɓen fulɓe ɓe boɗeji, fulɓe ɓe bokoloji, ɓe fulɓe marɓe risku. Alhaji Audu Abdu, fullowo boɗɗo jikku, to rabbu ɓeyda mangu, tawiɓe ɓe maɓe jengu, Abdu fullo noddi fulɓe. Fulfulde kauta ko en meɗen fulɓe joɗeɗen jam. Yaro hande inde me fulɓe anno bandira en mayama. Neɗɗo mo Alhaji Sani, amana mo Alhaji Sani, Alhaji Sani fullo nan, giɗo fulaku goɗɗo nan, Alhaji Sani goɗɗo, goɗɗo mo Sale fullo nan, Alhaji Sale gari, Sale dari ɗo lelu, min fulɓe ɓe risku andi, ɓe gikku giɗamu lelu, to hoore on poɗɗi hawrugo, fulfulde men. Fulfulde kauta ko en meɗen fulɓe joɗeɗen jam. Yaro hande inde me fulɓe anno bandira en mayama. Alhaji Buhari, mi pullo Buhari, moduroɓe Buhari. Kamal Hammajo aɗo nanami? Wato a nani ngol gimol ngol Haidar SK waɗi ngam kawtal hoore fulɓe e haaluki ɗemngal fulfulde ko mbi'ata ko ɓeydata haa dow. Mi nani o habdi sosai gimol ɗo ni o habdi sosai. Naam. To ko e woodi ko mbi'ata heɗitoɓe ko ko ɓeydata nde latti wakkati meɗen ɗon fuɗɗi dilloki ragare jamdi 9 jamdi 10 kay en lamsay laɓangal taska. Andi gimol himɓe ɗuɗɗum jotta to a laari to a naati ko mota goɗɗon a naati a nanay o watay gimol ko gimol Hausare ko gimol turankore to amma waɗe bone a nana goɗɗo nana gimol fulfulde nden ni a tawi goɗɗo jooɗi ha saare maako be ɓikkon maako ɓe waaway roɓe maako nana gimi feere feere a meta nango ɓe nana gimi fulfulde to soyde nanugo gimi ha gimi bo a nanay haala kalmaji ɗuɗɗi ɗum a andata amma yimoɓe be waɗoɓe gemmitali wato mana drama malla drama ko mbiyama bo drama a tawai ɓe ɗo gimmitali ha gimol ɓe ɗo haɓa be waggo taali ɓe ɗo haɓa wadda kalmaji feere ɗum goɗɗo sina o tiwo dayni ha fulfulde o andata ɗum to amma nanugo gimol ɗo wata goɗɗo fama ɗengal muɗum sosai ngam gimol ɗa nder lawol ɗum ɓe janginta ɗengal to miɗo yiya nanugo gimol hani yimɓe amin fulɓe lora dinga nanugo irin gimi ɗo ni ko hani ɓe waɗa kenan hani ɓe lora ɓe dinga nanugo irin gimi fulɓe banni ko hani kenan. Na'am to masha Allah Kamal Hammajo. Masha Allah miɗo nani. To e woodi ni ko ɓeydata wiigo sey mbi'a to bo a timmini ka mbi'ata sey min mbi'a min getti. To mi yetti sosai min ɗon be yettore mi yetti sosai ko mi wiyata hunde feere ko ɓeydata ha dow ko mi wi kanjum jonta zamanu warti ko ɗume ɗon ha social media nden ta a laaray ha social media ɗo ni woodi a yi'ay pages ɗuɗɗum ɗum ɓe jangita ɗengle feere feere wala ba ɗengle turankore to no min watta minen bo ɗengal fulfulde hanjum ma fu be woodi woɓɓe ɗo habda ɗo jangina ɗon hanjum ma latta harafiji amin je fulfulde ɗum min naftirta ɓe waati ha social media ɓe waati online to ɗo ni kuugal on na kuugal goɗɗo goto ba na kuugal yendere gotel ba na kuugal wakkati gotel ba kuugal ɗon ɗum bana jotta hande aya kode wari Allah andi
nde on mo fuɗɗi koode fuɗɗi watugo ha ɓernde maako o waɗay koode. Amma e hakkilo hande ndami min wari koode wari har min ɗo vurte min ɗo volla hala fulaku. Ɓe heɓi irin fude ko wari waɗi yelomare fulfulde ha ɗo ni ɗum jiwe ɗuɗɗum ha leddi amin ɗo waɗi taskaram yendomare fulfulde ɗo ni. To hande hato waɗoɓe social media, hato waɗoɓe design je softwares designers amin fulɓe hani ɓe anda wakkati waɗi ɗum ɓe fuɗɗago designing softwares be fulfulde, ɓe fuɗɗa watugo fulfulde ha nder technology, ha nder AI artificial intelligence hani anda fulfulde sosai. Woni kugal ɗon ɗum fulɓe hedi kullo woni pat ha Nigeria, ha Mali, ha Senegal, ha Burkina Faso, ha Ghana, hedi woni pat ha duniyaru, ko ha England woni, ko ha Morocco, ko ha to woni ha duniyaru. To kugal ɗon tukuru ha dow hore amin hani min waɗa min haɓa min ɓanta ɗengal fulaku en fintinta fulfulde. To ɗo min maɓɓirta halayen e mai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kamal Hammajo a yettama sanne. Ragare en gadday fijo fina tawa ngo fulfulde comédie ngo fecare en imaggo ma gado en lamtay laɓangal taskaram bijen mare nde. Hejji Kenya ɗo kakkutumi nayi hanji joyi jarumi lumo gommi sorayi ayi jami mai ga tari mi sorayi albishir maɗa jami bujali mi sorayi albishir maɗa na'am goro lumo fulako amtama to Abuja Maliya lumo Maliya on amtata lumo hulɓe ta soda na'i to doggoy ta sorai to yaru lumo fulako. Luɓe meɗen raɓɓe ha luɓe feere sabu Allah e annabijo amma a heɓata ko jiɗɗa. Luɓe ta yaari ngari suka maɗa to yaari sori ngari ko gara jaɓa ceede sai in mi'an nangi suka sabu Allah e annabijo min mi heɓtana fi ɗum. To luɓe ɗen gaba koɗe lalli wallahi koɗe lalli lumo Maliya wallahi koɗe Maliya lumo hulɓe men nder Nigeria lumo Maliya to daga jibaɓe sai mo woni nder Nigeria to sabu wami tawi a waɗi ka haɓitaki ɗo lumo ɗo arɗo ɓañe omti lumo ɗo ta a lumo meɗen ɗo ba ta a yaari ngari ma a sori sai kafin suka maɗa wurto hey wara dadumomo hen dilde makko hen ñama heede ko bo jara nayi a sorayi warray hecci Kenya ɗo kakkutumi nayi hanji joyi jarumi lumo gommi sorayi ayi jami mai ga tari mi sorayi albishir maɗa jami bujali mi sorayi albishir maɗa na'am goro lumo fulako amtama to Abuja Maliya lumo Maliya on amtata lumo hulɓe ta soda na'i to doggoy ta sorai to yaru lumo fulako lumo Maliya. Baba Senegal President Macky Sall pullo bi pullo olami Senegal fesike hande Macky Sall on lami. Baba Senegal President Macky Sall pullo bi pullo olami Senegal fesike hande Macky Sall on lami. Silmini dow moɗon minna dobi egge silminago ngo hayru mi silmini dow moɗon himɓe Allah tago hande bo mi
fuɗɗirta dunnu salatu ma dow annabijo goto. Baba Senegal President Macky Sall Fulfulde fullo o laami gal sesike hande Macky Sall on laami. Allah on jomu bawɗe ɓeddinan fasaha min adabi eggi e nder gimol am hande jamaje famoɓe nane mi yewta on ko sali min adabi eggi miɗon joɗi ha sare telefon am nde soni mi hosi sai bo mi noti sei mi ƴami hande ummoye noddatayam sei o wi isa marawa hande on noddatama waru law adobi eggi emi be haje ma'a isa marawa a noddiyam hande rabo mi noti. Baba Senegal President Macky Sall Fulfulde fullo o laami gal sesike hande Macky Sall on laami. Sei o wi Alhaji Baba Amadu ɗan pullo hanko on noddatama oɗon mari haaje ma'a. Isa marawa o yariyam yeso Alhaji Baba Amadu ɗan pullo noddiyam rami yotti mi tuggi ha yeso ma'a. Alhaji Baba sode ko Baba Amadu ɗan pullo sei o wi adobi eggi yettanam Macky Sall President Senegal. Baba ɗan pullo o wi Macky Sall walli Afrika walliti lesdi Senegal hande sei gettenmo. Nane gimol yettore President Macky Sall Afrika fu yettima President Macky Sall. Baba Senegal President Macky Sall Fulfulde fullo o laami gal sesike hande Macky Sall on laami. 1961 ɓe dañi Macky Sall ha e Fatick. O fuɗɗi jangirde Arabiya e Ajamiya ha wuro e Fatick. O jangi University Ser Anta Diop ha Dakar. O ummiti Senegal o dilli ha leddi France o ɓeydoyi jangirde. Ko larani nebbam petrol o ɓeydoyi andal. A 83 o nattoyi politique. Ɓawo mai nde ɓe nomimo mawɗo nebbam Senegal. Hitande lang 2000 en ɓe nomimo ministre de l'énergie. Baba Senegal President Macky Sall Fulfulde fullo o laami gal sesike hande Macky Sall on laami. Baba Senegal President Macky Sall Fulfulde fullo o laami gal sesike hande Macky Sall on laami. Alang 2003 ɓe hokkimo laamu ministére l'extérieur. Ɓe ɓeydanimo laamu ɓe gokkimo porte parole président Sénégal. Alan 2004 ɓe gokkimo premier ministére Sénégal. Alan 2007 ɓe gokkimo président assemblée Sénégal. O
Créé parti APR en 2008. À l'an 2012, au dari élection présidentielle Sénégal. Président Macky Sall hande an on laami président Sénégal. Président Macky Sall use komi yettima. Gorko Hajja Mayram Faisal mi yimdake ma. Premier dame Sénégal Hajja Mariam Faisal. Mi salmini Amadou Sall an fu mi sanima. Mi hofni Ibrahima Sall juriya Sall yettama. Sannuma Ajiya Sall ado ɗon salminama. Président Macky Sall bi Amadou Sall dottijo Allah sene suure. Sannu